أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mi fuɗɗay yettuki Joomirawo meɗen Allah mukki en dama e jamu kawruɗen ɗo ngam tabbital Pulaku. To bako mi wi'a goɗɗum on andi ardiɓe men laamiɓe men e ɗon yeeso men. Mi ɗon jaɓɓo hanko baba meɗen laamiɗo Fombina, laamiɗo Adamawa, hanko woni grand patron je tabbital Pulaku international. Barkama a jaɓɓama. En gondi e laamiɗo Kano Alhaji Sanusi ɗiɗaɓo, laamiɗo Kano a jaɓɓama. Kadi laamiɗo Jajere e barkama jaɓɓama. To yeso men ɗo bo wodi hanko Amadou Diallo, hanko woni hoorejo, hanko woni ardiɗo, hanko ardi tabbital Pulaku international duuɓi 15 saliɗi. Barkama Allah mi jaɓɓini mi on jaɓɓoma. To en godi mawɓe meɗen diga leyɗe wato hande no gas ijowi. Mi wawta dai nuttuki inɗe maɓɓe goo amma dai wodi General Cissé diga Mali, wodi Yahya Kadri diga Kamaru, wodi ɓe dai ɓe ɗuɓɓe daɓɓe ɗon dow high table ɗo. On jaɓɓama. To alhamdulillahi bako mi fuɗɗa wolde useni dikka anden ɗume woni Pulaku. To wodi miñirawo am ɗo haadi am inde maako Dr. Aboubacar Girei, hanko woni wakili Adamawa, wakili Fulɓe Adamawa. To o famti fulfulde, o famta fulfulde Kamaru, o famti fulfulde Sénégal, Mauritania. Allah bo okkimo hikima, mi wimo mo wara ngam o wolwana on e fulfulde ɗumejum woni Pulaku. Bismillah, Dr. Girei. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مداري دو دردنا دي كفلي دي هانكو أردي دو تبتال Pulaku نيجيريا وارتي وتيغاني ان مداري دو ماجي دو أوتاري ويلتاري كادين أمكو عمري كميحالا wodi ɗuɗɓe ɗo hanunoɓe hanɓe kanandi ngara dara kalana en ɗum amma nde o wiyam mi dara dow darde am ɗowtare Pulaku ɗowtare ardungal mi fotayi mi wiyamo mi wawata arduɓe ko ɓirɓe am wonɓe ga mi tori on jaafoɗon mi waɗa e salitare ɗum ko ɗowtare addiɗo am. Bandiraɓe Fulɓe enen ko en jogui ko en mbiyata Pulaku. Yimɓe ɗuɗɓe no andi ko mbiya Pulaku ɓe anda cawli Pulaku. Cawli Pulaku minon ga en jogui cawli Pulaku 21. En jogui 7 arani kanji goni alkawal. Alkawe ɗe kanji kocanɗen Joomirawo nde perɗen gite meɗen giɗen Allah tagi en Fulɓe en mbi Joomirawo ceniɗo am takɗo min Fulɓe hokki min ɗum ko dokkuɗa min. Allah ceniɗo am min yettima. Gim noon min kocanima alkawe ɗe 7 inchallahu min jogayɗe fodde ƴiƴam e mbosam e lutti nder amin e golla. Ɗe alkawe kanji goni aran min penata minon ko fulfulde amin ga min mbi'a min fewata. Pullo eftani Joomirawo ceniɗo takɗomo alkawal hanko no o laatata ko o pewowo o fewata kanko pullo. Misalu ɗum dañowo am ho yecciyam
o wiyam to a fartama to goɗɗo meedima e jogii laɓi o wari o saali abba maɗa e jooɗi e yonde o wi suka ma ɓiya wayne saali ɗo na emo jogii laɓi a siki a anndi to o jokkimo o mbaraymo ko mbiyatamo sey mbiyamo o saali ngam fewre harmi to yiɗi sey tokka mballamo ta o mbaramo ngam noon pullo fewata pullo wi mi hulata minon fulɓe min eftanima alkawal allah jawmirawo ceniɗo minon min kulata min gujjata min janfatako min ɗawata min pirtata alkawal min taƴata jokkere enɗam ɗi alkawe jeeɗiɗi kanji fulɓe koocani jawmirawo alkawal joni fulɓe bandiraɓe en ƴame ko emen en gondi e alkawe ɗe koocanɗen jawmirawo en pewata en kulata en gujjata en jampatako en ɗawata en pirtata alkawal en taƴata enɗam ɗi alkaweji en jogi ɗi to en joginoɗi goɗɗi bonɗi ka heɓatako en lutti jeeɗiɗi luttuɗi kanji koɗi gikkuji fulɓe gikkori gikkuji jeeɗiɗi hoddaɓe meɗen fof ko seedake en goodi gikkuji jeeɗiɗi to ɓe mbi gikku goɗɗo na hanko warata wiya en min ko ni gikkorimi hoddaɓe ma ko sifatomo jangamo sifomo giya ɗum ko hanko ni o woni ngendam mako en ciforama do en goodi muñal en ciforama do en goodi semtende en ciforama do en goodi enɗam en ciforama do en goodi ngorgu en ciforama do en goodi caahu en ciforama do en goodi dottaku en ciforama to gonɗen pat wolve fulfulde men nden kayre kaaleten ɗi kanji goni gikkuji fullo ɗi kanji goni gikkuji arandeji joyɗiɗi ɗi alkawe jeeɗiɗi ɗi kanji goni gikkuji jeeɗiɗi ragareji ɗi kanji ɗi sifaji pullo sifaji ɗi no ko pullo sifora aran no ton joni sifaji ɗi gayli kanji goni ko e nasarare ɓe mbiyata physical appearance ka jonde nokkuje e gayla ɗum e tetetidiral hakkunde leƴƴi eno gayla ɗum ɗo ko fuu en gaɗi ɗum ko hani sifaji ɗi kanji ɗin deppen ɗi ngam to en sifake ɗi goɗɗo laati o wurtake ɗi o sunoto ngam noon pullo ko en mbinde en semtan en semtinta ɗi arandeji jeeɗiɗi alkawe tokkiɗi gikkuji ragareji sifaji kanji mi sifataɗi amma ɗi jeeɗiɗi arandeji e jeeɗiɗi ɗaɓi handi jogenɗi kesɗitinenɗi ummitinenɗi tiggiten ɗi darnen ɗi bano tabiral pulaku darori tabitinen en tabitini ɗi kadi fuu ɗi gartirama ɗi kurama e nder ƴiƴam men nder bosam men nder nguru men e tabitinen lamɓe meɗen ɓe dariɓe ɓe daraja meɗen warti teddugal meɗen warti jokkidiral e enɗam ɗum fuu ko alkuɗen to jawmirawo en gartiri caahu e ndimaku ko tawɗen fuu tabitinen en gartiri ɗum on gettama on jarama bandirawo e fulɓe jarni on mi yetti on. To alhamdulillahi Dr. Girei min gettima to on nani de moye woni pullo ɗume woni pulaku mo anda fu hande andi to lalle mbimo o wara ngam o famtina en o numtina en ɗumejum woni pulaku jonta de kawral ngal en kawti ngam ɗum suɓa wato ardotoɓe tabbital pulaku ɗo e duuɓi 4 yeeso inchallah